Yambo debbo seeɗa wata ɗi ɓattondiraɓe Daɗi Soh minen ko Daɗi Soh mi faala Daɗi Soh wallahi Daɗi Soh Daɗi Soh mbiye Daɗi Soh ko kam min faala Daɗi Soh minen komin felliɓe de cakan ala en cakan ala en eyyi cakan ala en komin felliɓe hik salil hoore ma nde an hor salil hoore ma Daɗi Soh an waɗa reer seeɗa latondirade ɗum waɗi hen latondirade